Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube Ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Dum ko jaho jokuyo yo habru ko dum adi dum ko jon ku anake dimi holo ko hesdi hande e ndar majji hande gede kewdi tentay jayinde jimen hol ngele hen gedelu gotel ngel burda teskadi so wana makis e Moussa Faki Muhammad attendu à Moscou. Sey moƴƴe hari ko cerondo joko ada habranno e wiidi journal Le Soleil son excellence e Moussa Faki Muhammad bada handi to Moscou kumbila ko so yedi namnu journal Los no wodi ko nawibi wadoydi débloqué gaweji e yogey gedi gumortonodi Afrique Russie Maya Accra nyande nayi lewru juin sommet extraordinaire CEDEAO jogordo haldi Caɗele Mali Guinée Burkina Faso kumbila ko koko Le Soleil habri ko fawi e dow balabi jagordo cellal mbolo quotidien wi mawdo leydi yo neldi dum urgence enquête wi dawal mum ko do e lewru ngam reftinde lawol ko holden e wiidi Le Soleil tobberi arwuninde nde ko l'optimisation et complémentarité carte mum sanitaire imirinde évaluation et professionnalisation safrobi mum ati birinde madiji mum kabirdi mum ngam plateau médicalo noto indi mum tobbere nay biri service aji bismoto kenyeradi joy biri yewtadi nyamandi facturaji jego biri ngonko njubbuka e mbawku timmuka enquête wi namnima losku hubtu dingu e ndere écolaji keblodi di lamu e di ngana lamu belo Caɗele usto kono PS neno usto kumbila ko koko Walfo Quotidien habri ko to fawi dum kumaki koy findu Aminata Mbengue e dido investituraji APR buri yitadi hori mum kono maire Thiès e wondibi mum mettinbi dogogol yewi ha e wiidi Dakar Times Khalifa e Sonko subibi jabingol hewbi mbadi fure ele mineninu koko mbadatu seppu nyandi alu juma e wiidi Vox préfet Dakaro wi ko fédération démocratique des écologistes du Sénégal e dibi joni non ko yewi jagiddu jetati juin kono Déthié Fall e wondibi mum njeru tuni maki wawa haddi dumen mobondiral kono Vox wi kadruji benno njeru tuni Sonko e wondibi mum wana ko dum Keur Massar no hulna ndungu 2022 e wiidi Sud Quotidien ouvrage de drainage des eaux de pluie milliarduji sa poygo pour l'aide de mbadanoko desservi et en phase d'urgence kono fatigue e wiidi Libération MDL chef mayi bombo dirtinnodo khalis bo brigade versuno taw ko umminoɗe amanduji forfaitaire tagal nde wada affecté Linguère alano wadi so wana artudi e nokko jamma duppi secrétariat o ngam momtudi ko wadi ko joni non dokdo kon uddutanado information judiciaire ko labbi buri ko nibbidi ko jidda don wiidi Le Quotidien bido forum civil namnima parquet ndo wadata losku e millionaji te meddi jetati capandi jeenayi di farbangom wujuna o khalis to ummi observateur habrimen directeur hôtel provincial et patron état civil pour dilanobe trafic carte d'identité ji hakundi Sénégal e Mauritanie njagama tida mati wana layaji de di observateur wi coggu nyamdu mumen bahidungu ma batine coguli mumen oto wono tolongol kono les échos tawam tonto ginawray sud badu jinnodo wujudi ndammiri borota rewna e mbeddaji fiya kono source a rutunimo CM sebigar mahanodo ha uduta dañi dubi didi kono dañi Caɗele ha ko patron Kunta Fall entreprise on Abdou Fall manodo yeddiwi ala Caɗele ndebe mbadat nde dum réceptionné kon kam sito no wanno Caɗele
caɗele ɓuri bonde e mbo jamñajo donc wana faute technique mbo entreprise o waɗi ala ko leydi ndi woni ndi moƴƴani ɗum noon ɓe mbawa hen haydara joni noon so wona ko rapport aji ɗiɗi ma mbaɗe déposé ɓoyta e dow tabal gouverneur mbo Dakar haalde hen e maire école o yandine wona ko ɗum professeur uji OPS koko mbaɗi guerew cumbiɗa koko lo solay abri ko heewi mbaɗani baccalauréat keɓe namnoto jobdeli indemnité spécial complémentaire mai 2022 ko ɗon observatoire arino addori elew terminal duuɓi nawgas mbo sagataɓe ɗiɗi betti ɗo waɗanno révisé de si waddi ɗum violé ɗum kam ko holton légal sam Guédiawaye ñande nawgas mai jonnon ɗo wattudi waɗaɓe déféré parquet tribunal Pikine Guédiawaye Kalidou Ba no mbeɗu wasiyo elew jangde mum rento surugaji aneni ɗum noon mi haɗuɗo ademi siftorde d'office deuxième tour à journée inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri ko docteur Djiby Sow rokato mon oɗo revue de presse caforo médecine traditionnelle ko nendey fibrome kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankaɗo goragu cattiraɗo ɓesgu kala ñewu jettigu ɗum ma safru ɗum e ballal jomum docteur Djiby Sow noon jooɗi ko kidira sero antenne tigo o saaha noon no tawe Mauritanie wonandi jiɗɗu jokkodirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma caggal 223 70 85 72 47 bandira jehe kellon